Assalamu alaikum bandirar on calminama on jurama kadi ko Umar sport talk woni ɗo kato mbawɗon wonduwade no on calminama kadi arde ɗo eɗen kala hala barsa fe barsa ɗo joni woni ko ñagade jouroji mumen yo gusto kalis mo keɓata o par ce que barsa woni numéro 1 club joɓowo kalis ne fe jouroji ɗi ɗo joni affaire coronavirus o ɓe jiiɗi ko yo jouruji gusto kalis mumen pour kam haɓe mbawa dañde koɓe yoɓiɓe par ce que aɗa andi kalis naata ala joni par ce que ɓe mbawan nanude kalis to wonɗo ha football suwaka ɓe mbawa club o noɓe keɓirata kalis mabɓe arata ko yimɓe garoɓe stade o ene cooda comme no ñamde en e gueɗe baɗe noon e simisaji e ko yarate barsa foof ko ɗum tan woni ɗo so ɓe jiiɗi tan ko yooɓe ñaago jour uji kam won hen yiiɓe eyyi heddi tan ko équipe mawɗo o so ɓe mbi eyyi kadi ma wallu barsa ha feewi kono min mbiɗa andi kam maɓe jaab par ce que eɓe gandi rafi mum gonduɗen joni o ɗum ko tempora tan ɓoyta seeɗa maɓe keeɓ kalis maɓɓe so ɗo joni barsa hitande tan yiiɗi hokkude Dembele pour o ƴeewa no Dembele yara sawmo change ɗum no makko kadi o nafa e équipe o par ce que Dembele ko joueur mawɗo kadi ko moƴƴi kadi omo wawi football no feewi so ndeɗo hitande so hokkama yo tinno tan o waɗa kanko ko foti wadde ko pour ha o nafa équipe o par ce que amin cohlimo no feewi Barcelona ɗo joni ene yiiɗi soti joueur lomtotoɗo Suarez inchallah o hen goto yite ko Lautaro Martinez woni ko Inter hono jouata kadi Suarez e Messi foof e mbimo ene jiiɗi yo ara par ce que ma walluɓe hen ene feewi par ce que Suarez e Messi foof duuɓi nani mawni kadi ɓe natti wonde sukaɓe ɗo joni ɓe cohli ko mbawɗo arde ha lomto Suarez kam so Suarez yeehi kanko de Lautaro Martinez omo yiɗi arde Barça ɗum maɓe mbadda hen pour ha wawa arde ɗo joni ham ko ni han kadi haala Neymar kadi nanaraka tampi haala Neymar haala mum nan tampini yimɓe tan mi Neymar koko arata Barça hitande foof Neymar koko arata Barça min sohlani Neymar e Barça sohlani Neymar yoɓe goppu haaluji mabɓe deedaɗi hol cohluɗo Neymar ne tampini yimɓe tan kel yeehi Barça ko kañum yiɗi yaade nawi ɗum ko kalis Paris ari yoɓi kalis makko yeehi lawol makko sinno mo yinno heddade ma o yiyanno ala o yalti par ce que o yiiɗa wonde caggal Messi yewto woni ɗo joni o woni ko caggal Mbappé a yeehi Paris cekanna ko an wonata numéro 1 joueur Mbappé ari an to gonɗa joni Neymar haala mum yo natto haalde par ce que min yiiɗa heɗade haaldal makko yawwa ɗo kadi Barcelona foti ko woppude Martin Bradway yo heddo hitande kadi o ƴeewo no kankone omo yiɗi heddade pour wallude kadi club o kañum par ce que kanko ko joueur moƴƴo min mbiɗa andi mo heeɗe philosophy Barça o yoɓe dokkumo hitande tan ɓe ƴeewa no yarata kankone Rakitic de ha kañum koɓe yiɗi yeyde ɗum kadi ha kañum Inter de ne yiɗi
Rakitic ara toon kadi Arturo Vidal hay kañum interni ɗum so ɓe mbawi wadde pour Arturo Vidal e Rakitic jaha Inter pour kam ha Carlos Lautaro Martinez o usto seeɗe ha wawa arde e Barcelona so ɗum kadi nanɗon Luis Suarez de haali haala par ce que o yii ko wuro maɓɓe o walli ɗumen yimɓe heewɓe wonɓe toon ɓe fof kadi o yiɗa ruttade wuro ngo par ce que ɓurnimo yo hedde ɗon e galle makko Barcelona pour o wasa yaade toon kono no wawi wallirde eɓe fof mon waɗa ɗum mon wallaɓe kamɓe fof ɗum ne moƴƴi kadi hay Messi kañumne no waɗi ɗum wuro mumen kadi Argentina kanko waɗi banggue makko kamɓe zoruji fof eɓe mbawa banggue maɓɓe pour refma gonduɗen ɗo o par ce que ko ɗum ɗo mawɗo wonɗo ko ɗo joni yimɓe mbatan ko rentade kadi gommi ko ñagade moon kadi ha ɗumɗinde tan ko yondente no feewi on calminama on juurama doole ɗo ko ha gongol tan min kalda kadi o ndente koye moon tan ko ɗum tan mbawmi ñagade ewo on calminama doole kalto mbawɗon wonde e aduna o tin soɗo jiiɗi ko mbaɗanmi ko mbaɗe kam mbiɗi yiɗi ɗum ñoƴƴe bouton o bouton mbiɗi yiɗi ko mbatta ko pour hami wawa jokkide ha jam mbiɗa continue ko mbaɗanmi ko par ce que pour mon tan mbaɗanmi ɗum min son balli kam hen kadi mami wallu mon aɗa andi ko ni tan ɗemgal men pulaar gueɗe hen kewɗe jimmi wattude somi dañi ko ballal mon so ari hen min mbaɗ ko jiɗɗen ko kono balle canal o no yarata yeeso ko onon tan de mbawi wadde ɗum on calminama on juurama doole kadi to banggue Oumar woni ɗo ewo mi salminima onon fof to mbawɗon wonde kadi en jalti ɗo tan ha ɓooya seeɗa kadi min gartemon on calminama